nyalde asewe malla hore bir joweeɗiɗi lewru ndu'u ndu sappo e ɗiɗaɓru disambaru ujuneje yimɓe Ghana wurtoto gamma suɓuki ardotoɗo leydi ndin duuɓi nayi ngaray tefayɓe korowal laamu leydi Ghana ndin hawti e ardiɗo leydi ndin ɓoymajo Dramani Muhammad mo jam'iyawa NDC ludankewa ballo ardiɗo leydi ndi hen Dr. Mahamudu Bawmia kore mako malla jomu suudu mako Hajiya Samira Dr nodditiri ummatore Fulɓe leydi Ghana ɓe mburto gamma ɓe suɓa ngoriiko on suɓukimo Fulɓe ɓe woni to mi jowti on sanne hande ngam saabi Fulɓe garmi ɗo e hande ngam saabi Allah he saabi Hajiya Samira pulaaku teddinama hande pulaaku ɗo yaha yeeso hande enen du ko hani min keɓa ko hani government waɗana en se Allah jaɓi ɗo gaɗani yiwa ngam vote min du Hajiya Samira mi daranan Fulɓe ceede gollira Fulɓe no yiɗi janga Fulɓe no yiɗi golleji mon yaha yeeso so Allah jaɓi mi wallan Fulɓe heɓa onon fu keɓon ko hani keɓon amma no hani ballon ka heɓa min du mi walla on ñamde December 7 nde a heɓi voter ID card ma a daran dow ni non a darata fugere sey dow to ñiwagan woni to Hajiya Samira woni to ñiwagan woni to yaadu yeeso pulaaku du woni esa nani voter ID card ballot paper on nde a jaɓi ballot paper on nani no ɗin ɗum wayi sey dara yeeso dow ni en Hajiya Samira min kam mi wala ɗo amma jom wuro an kanko ni kanko woni dow ballot paper nani ñiwagandu ni sey gaɗana o vote hadde ñiwagan so Allah jaɓi enen fu en jahan yeeso Bawmia vote say John Kai Jaba Dodu Honorable Alaji Abib Idris Soilana do Owoni say you wagan no one do say Gadana of votes come for the Oya Fulɓe do Dana Taekwondo Tono eat full of Hetina far water and the NM Fulɓe woɓɓe yehi to NDC yehi jaɓɓoy ceede he loore no yiila no yaha to Fulɓe no yi'a ene hande min keɓi laamu amma Hajiya Samira waaway walli Fulɓe amma min boppa laamu gu min jaha min heɓ hokkuwa haaɓe kase min ko gaɗanmi Fulɓe kowo abada kowo wallay Fulɓe hano Hajiya mi walli Fulɓe hande de laamu gu vice magon mi jon fa amma se Allah jaɓi fa jon wuro an laatike president mi laatike first lady enen Fulɓe heɓi ko woɗi Fulɓe ka ñamata enen Fulɓe ka heɓata ko woɗi e sa cawro ɗon to accon ko wara fenana en Allah hina en sarri mo accata ko gasi fu dillana en hande Fulɓe mo waɗata haraka NDC fu cawro ɗon garon MPP ballo ñiwagan dara non ka heɓa min du mi darana Fulɓe no andi on gala heɓ woɓɓe wala Ghana card no andi woɓɓe gala Ghana card amma hettina fa woɗa se Allah jaɓi fa Hajiya Samira laatike first lady pullo debbo ɗa bimi se Allah jaɓi pullo Ghana fu heɓan Ghana card mo mi dara mi waɗa show kowo heɓan Ghana card mo to kulo hande say jago ba to hulo elections on said he said that 150 days min gaɗuwa elections esa cawra ɗon keɓol muñon faade mi heɓi sey min du mi walla on esa Allah tinno yaada pulaaku yeeso Allah hokka en ko min giɗi Allah hokka en daraja ko hani min keɓa daro non kan daro non soylana kanko
Mahamudu o wara o walla fulɓe heɓa enen fu en jaha yeeso. Keerol rufotol ngol won ɗon Ibrahim Irama Dake, KRTV, Abuja, Nigeria.